mi addanima balasuji ɗi ganduɗa balasuji ɗi ngala fayore an kotottoɗo balance min gaddanima balasuji ɗi ganduɗa kaɗɗo yamirore balasuji ɗi ganduɗa so tawi ka nunduɗo a yiɗa ñamande hay goto gramme a yiɗa kadi hay goto ñamnama gramme min gaddanima balasuji ɗi ganduɗa balasuji ɗi kala ko pawɗa hen ko ɗum yaltinantuma balasuji ɗi noon amin jeeyeɗe détail amin jeeyeɗe kadi prix en gros kala cohluɗo hen balasuji he yo ar ɗo e fora e musa jiggo kala façon balance mo neɗɗo hutorto kala façon balance mo neɗɗo peesirta amin jogui ɗum numéro o noon sa sohli ɗum ko 77 145 33 26 walla mbaɗa 76 336 27 98 an ceernaji ana ardani de mbawana ka badda gallitode aɗa selli heɓma walla ko agressive ru ñanema e lawol ngol ɗum wonani ɗe mbaynirɗa ɗo kam mbaynoɗa ɗo ɗe kam min piije enen jaah sa artirini hannde kam ma ɗum ɗe hawide seeɗa sowona joom joom hoɗon joom ko ammaji joom ala ɗum gay suusa widemi noon hi an montuɗo joom goppuɗa ɗo joom mbattuɗa ɗum bagi perkal mbattuɗa ɗo joom or mbattuɗa ɗo joom kangue ala fo ka wattani joom ko noono way mino wota moƴƴinanam joom so moƴƴum wona joom o wiyete so moƴƴum wona joom o wiyete o wiye Aziz walla wiye Dabba walla wiye Malik joom minmi joom yaltininimi jeese mi hanni mbiɗami joom ani ɗo mbiɗami joom ko moƴƴo ala fo ka wiyani joom mbattuɗa ɗo joom kosam ɓirɗam mbatta ɗo joom kangge lotɗa ɗum ha laaji wadde sa arti hade mi haalninoma de on kurko mbimami bonnetagal makko wali ko boowal bonnetagal makko fiɗi wali e nder galle ko hande holli kam ngam hande tigi o holli kam ngam joom yimɓe fof no jooɗi ala ko sinno ko an sinno ko soppori ke alhamdulillah rabbil alamin soppori ke ne moƴƴi ɗum wadde waɗi ko min kadi sinno ko soppori tan sinno tan ko soppunami tan hami sirsirti ƴiƴam ɗum ɓurnimi ko waɗi ko an fasaraɓe fof no jooɗi yimɓe fof no jooɗi min tan no mbami wonde kilifa ni ene mbami tan wonde neɗɗo mawɗo ni o famɗinima tan ha pamɗumi ha pamɗum ha pamɗum o tellini tan ha less ɗum ko ha less ai mi haalninoom ayi mi haalninoom joom bonɗinede kono anne wonko gonɗa hen ayi mi noom jiiɗa ko ɗo fenade fenade duumotako jutta jutta ayi sa wuure gonga mbiɗami leydi ndi ayi mbeɗani wonɓe mbaɗi leydi ndi sa wonani peno sa wonani tirian wona gonga kala ko peewal rokkanima woñade rokkatama ɗum ayi wuure gonga sa wuure gonga ma allah tawtuma mais sa wone fenade allah tawtotama ɗon aɗa andi kam mbimo ko mam hollumo jinne ɗum kam ala ko mbawanmi ɗum an noon joni noon ko an tan jakorimi an tan jakorimi eyi ɗum ala probléme joni an ɗum woppu ɗum e junggam ɗum woppu ɗum e junggam ɗum mam gére ɗum Sallah Djaby inchallah par ce que on kurko min e hooram mbeɗa yiɗno no nehrumombo mbeɗa yiɗnomo nehrumombo mbeɗa yiɗno nehrumombo no fewi eyyi ɗum noon ɗum kam foof woppu ɗum e junggam joni a sifoni toon tan suudu moon heede e nder galle o tan cifaniɗami heddi ko noon goppa ɗum e junggam ko mbadduɗa ko e joom joom kay kala ko nehata ɗum mbima mbeɗa yaadi hen kala garɗo ene yiɗdinede joom mam wallum joni an sifanimi tan suudu moon ɗo heede galle o woni sa nata galle o eyyi suudu hendu junggoma nanano ndu nana tan ha ɓaggoɗa banggue nan no feeyi eyi sunduɗo tan uddu toon ndu sud uddu toon ndu tan eyyi kayrude aɗa uddu tanno eyyi udduɗot tan uddot tan kayrude kayru ɗon gonɗu saaha noon mbaɗa wona ɗo nder véranda to nder to véranda to toon poftoto ɗo ɗo baafi ɗo
derto wona ton wona kam joni kam kodo suudu hen do dama do non gon ko dun suudu gon ala problème joni min mam jaggu hen on ku kam kalko nehat dum kalko nehat dum be yadi hen parce on ko wadi mi ko an ko fosira biida mi suka to ko ndewe am mbir waski sa kos be dogu he kangar wo he kangar wo he kangar wo he kangar ndi kam bon hande on wi no mo de ando hersini kam no mais on bon bon nit wo bonan nit ni wonde ko was andu tan ala dum yahani ala ko mi yani kon hono kurku bondineedi me dum do min o wonno mul menam hande hande kam sa jabi mam wallu hande kay ko man hollam don ko mam wallu hen ko mbaw mam wadi hen ko mbaw be suftani don on kurku kam gede mum kam be suftani dum macce jurmade e inshallah macce jurmade macce jur ko la joni wadde mi rutu so e joni mi asifni won suudu ndu mi nani ala problème jom rutu galle joni e inshallah ala jaram e yo ajara e yo ajara ngal jogimi ngal eden morono Allah ko jinneji mawdi molnade molle gondum ci ay jinneji gondum ni Allah on seedi ala foko buri be nande kadi ala foko buri nande nello kala ko bimi ko mbara ko jabeni Allah no kam ngal gata ko ngarno mi do ramande ko ci kudon ko me kangar Allah mi hanguno ko jinneji nanguno ko nawi kam e saha muyen kanyum nawi kam e ngundam muyen nawi kam kadi e tu dundu men to gondo don gon non ko jimme watan arno do e on en wonde mon kono fitandu ko de jinne ci wonno kam be jogi non nawi mbadi hen kam mbadi hen ko habbe pay ndiet be ngati en der jimme ngati fitandu hande o ala fo bu fon mi gandala dum on ala cikano mi kay mbira kam yom lote pirta wala mi lote ma njaha amir wala njaha faraisi dum fanno me ma kono mana wiidi holle jindu jom so holle jindu ma say made bi bi di becce ma ha miro dum do miro dum do on bu dum wadde sem ad jogi mi ala holla mi yi bere souci bere fetteni anani addu jinni mi yi pour kanta hodo min dum batte sun sa hollani jinni ka jelto bowal ke mbim an kama gagam ne ko gongem gongeyam sa hollani jinni anani sa hollani jinni jom yew lot lanani mi lot may lol de dedo mi tuttu may dedo ledde lot da wor no mbada wor ko tuttu da an jewel lot le he buri wiyede mi holle jinn an wolle mi jinn ma jayma wolle mi jinn jinn heew dolde jinn ala mo hej jinn heew dolde jinn heew dolde sa jinn mo holma jinn so tan jinn jidda jidda aduma do jinn tan jidda yiss arno on seedi mo holma jinn jul ko la ma jinn mo jinn ma
Tiens. Mim. Bim. Bim. Tal. Alors, vous voulez dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Kena susi. Hormat mohon. Wah. Jom kuil pamer dia jinde. Jom kuil pamer dia jinde. Ada susi. Eh jono hormat mohon jono hormat jin. Ada susi. Susi. Mungkin mak. Mungkin mak. Mungkin mak. Kau berapa pun mungkin mak. Mungkin mak nan. Hamil mak mubid. Ah mungkin mak hamil mak mubid. Eh mubid mubid. Mungkin mak. Mungkin mak. Baru mubid deh. Baru mubid deh. Salam Muhammad. Salam Muhammad. Ngal jinn ngal sira jinnej ngal baba jinnej tokeda tokeda hal minan ma horkeda monanen amranen awon dawel cikda minan han awada mino ngi mi be wad hollem jinni mbim sa jawa hollem jinni bufinda bol anani min kam min najat walla ni walla do wad Hollem jinn wono di jinne ji don kewi do tef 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 kewi do de soude eh tiar ka jaddo sunu de abe don jodi jinne ala non ka jaddo sunu sa hollem mugilma gonu ma jira gida hollaw sumu be mum timta hollem jinn ka bufti ko bowal ma limam de ka jiddu hiru yitarma yitaram fala kalam mu salallahu muhammad wa ali muhammad ngal jinne ngal sira jinne ngal baba jinne salallahu muhammad wa ali muhammad ngal jinne ngal sira jinne ngal baba jinne salallahu muhammad wa ali muhammad ngal jinn ngal sira jinn ngal baba jinn ngal wiite tam ti mu salallahu muhammad wa ali muhammad ngal jinn ngal sira jinn ngal baba jinn tuk sa jom tuk joma do souci be do souci ar souci jinn ay umu don be souci mi ba ko jinn ko la mi de souci jinn be souci ndaram ndaram min ndaram ndarim ndaram min no fe ndarim ayi kam yim a fay tan wa yo an wondo yes adu girima adu hinarma wala min wondo min wondo ndar he wo ye gam ko ngal do dewgal ngal nan e jamma hande woni go jamma bere nyaaguma ya dandam e bone sheedane e bone fimseji e bone nafigeji e bone ande amin ya rabbi jo nenam nan nodda min tembere yenana ko wude ndew nando rom yo hoso ko biya mum a fini subah imbe fonda na ngilo ma ndiyani ngarta ke ndida wadde yolo yolo ndia to wuder ndew godi nyamde hande suppe kanji jang nyamuy mafi baw jang nyamuy mar hande la ciri mais on par force ko dañat soa mom sarawa le conseil mo di yaharo mo di habal maybe conseil mom min da han fu no de te wajo jol mo ya waji pare ha an batta ko hobi yemu ma ko ma ko ya hal dama bu ne bebe mami o est ce ne boni an te bu jennal ak yiduma hubban turay awoda en den awoda ni amuni juma fu ko ni nga juma ay ya won xajuma ada susiar nyanyi baki an kaldem so tewi ada susiar ko njarta don ko hande yardi dum ko gondude mboma gum si deception te deception urta do musdi mi halan ma gida te bu hunu wota tan sa demo c'est sa tawan dumé mum frère anda perte an itti dum kal ko wonnam ko mujjuno yam fo itti dum non pa demé ma ay yom oro sa nappani mo bonnu dewgal ma bonnu de o daroda o mo jewma o mo jalma sa da yahata jom suuduma kay ala ko ettata kalisama da yaada he
wala wala ayri ka bawda do wadi kay watan e joni suram ha waya respect essayen respect ta yehen wala leedi jabbeda sayri jibindi ko barkini toppiri jom galle ma yo won kaldi do ma yo won tirludi do ma yo won sehil ma adan ko buri musema a wadata ko ne fusa aduna ngata jododa comme si wona an gilanan me galle ma hen dubi hande joyi ko kurtimi mi ronkanama danje bingel ay neene ada jogi droit wadde rewbe nayo sada wawani kono a wawana an hay min tan god a wawana kam a wawana be sukabe mara be ngel god wonno a jom ay chondi ni ala fokko mi demni nanima pour yaadum ni nen dum do bure goto wonno ha lek mi dam yatta dum do wana mi dum do ordonnance gir kurtimi do galle haajol sa dir ka holay ham mala ko bennuno do ko eeren bannomi do ko dum nanguda e hakkile ma haajoni ara sikka kal kal to njami kon ko non dal no miijirdaani mi wana bandi de mi wana debbo bandi e kal da ko do handi sa halti baydum ni kom kirsom anani metroy Nyako bari nyako la jirgire deke non